assalamu aleykum bandiraɓe tedduɓe ƴeewoɓe Pinal TV, bisimilla moɗon e émission mo wiyeteɗo kalden hande. So Allah jaɓi miɗe anniyi gajodirɗe mo kabaru tiɗalla gonɗo leydi Mali ande o, wona haala tiɗalla gonɗo e aduna o. So Allah jaɓi hande, so Allah jaɓi ɓiɗa wondiɗo e bandan debbo wiyeteɗo Binta Guisé, andiraɗo e inde Martha Linda, kañum e bandan gorko wiyeteɗo Mahamoud Sy. Si maɗa kanko du omo dow plateau Pinal TV o hande. Nenno, so Allah jaɓi hande, hono no mbirumino on noon, so Allah jaɓi mine anneyi gajodirde mon kabaro tiɗalla gonɗo e ley Mali o hande, e tiɗalla kewɗi won e gila korka fa korka iwi fa hande. Tiɗalla na wodi sanne inchallah. Miɗe annoyi gajodirde mon hande kabaru muɗum. Bisimilla maɗa Martha Linda. Sa mi salminima, mi weltima, mi salmini kala towɓe pullo wawi wonde e wonirde. Mi salminimi juurima, mi yettimima ni koɗo woni Binta Guisé, ganduɗaɗo Martha Linda. Mi salmini daroɓe Ayaw Pinal TV kala to mbawi wonde e wonirde e nder yewtere Madina Tall. Okay, a salminama sanne Martha Linda. Mahamoud Sy, bisimilla maɗa. Oh, assalamu aleykum wa rahmatullah. Mi salminama sanne kala gonɗo e nder Pinal TV hande ƴeewɓe ɗum kala ɗo mbawi wonde no wonir kala. Calminaga, salminago haaɗo, calminago haaɗi, vraiment min belti on no feewi. Ok, bisimilla moɗon, bisimilla onon ndu ƴeewɓe Pinal TV. Martha Linda, Martha Guisé, hono tiɗalla wurri hande leydi Mali ɗo? Vraiment seeɗa kabu ko jimi e tiɗalla leydi Mali. Vraiment Mali hande ɗen guddi, eɗen tiiɗa ha wiyete kaddi tiɗal. Hande hayso diwde tan ko gandumen seeɗa, soko yaltugol ñande foof Pina ndawa gara e ligguey ma, hay essence heɓotako, gasoil heɓotako, hay hande hay prix sotramani koko waɗɗa monté. Haala haala kam e nder jeereji he rewɓe defoɓe heddotoɓe e nder galleji mumen, ɓen kadi ne tiiɗiɗa, ene tiiɗiɗa trop. Nebam heɓotako, ko ɓeydi kam hen haɓnade. Mali ne wone embargoni uddi tiɗala ne wodi ko gonga, mais ko remete e nder leydi Mali ko heɓita ne wayno liguimaji men, suppom en ɗum ɗo yen sa naati e nder jeere. Hande tomate nogas heɓotako, suppom bu sappo heɓotako, hanti foof ko maɓam re nogas capannayyi capantati. Vraiment tiɗala ne e nder leydi Mali, ɗum ne haaɗi yimɓe ɗanade no fewi, ne tampini yimɓe no fewi. Ko ɗum woni hen haalam seeɗa ne tiiɗi. Mahamoud Sy, hono jiiɗuɗa tiɗalla o hande e Mali o? Bon, vraiment tiɗalla ga no mbiruɗa ni no banam debbo o haalir ni kadi, vraiment c'est vrai. Par ce que min ni haawi kam hen ko watta caggal leydi ko, so ɗum tiiɗi bo ne wawi famede. Par ce que wiyete sa addi ma waɗe dédoyé, bon etene kadi ma jaɓa transport mum gadda ɗum, donc il faut que mbaɗa ɗum ɗo foof calculé. Mais ko heɓete nder leydi men ɗo, ko wayno dabaji men, ko ɗo iwata yaha Sénégal yaha nokkuji kewɗi. Mais tew so wiyaman tiiɗi toon, ɗum ne wawi famode, par ce que ko ɗo iwata yaha toon, ne heewi caɗele seeɗa. Mais enen ko ɗo iwata nder leydi men, ɗum fotan tiɗde. Bon, suukaɗa ene reme ɗo, maaro ene reme ɗo, gawri ene reme ɗo, est ce que ɗum ɗon no foti tiɗde? Bon, so a ƴeewini kadi woɓɓe ƴettan gaweeje munen e maaroje munen mbaɗa stocké, gacca ha tiiɗa, ma so tiiɗalla naati nder leydi jooni, après mbiya ne jalti ɗum ne jeeya. Bon, vraiment ɗum ko hunde tiɗde komi famani. Vraiment il faut que ɗon ƴeewe no feewi, no feewi. So taw wayde koko iwata caggal leyɗe ɗen, wiya ne iwa Guinée en, ne iwa Côte d'Ivoire en, iwa leyɗele goɗɗe, so wiyaman tiiɗi. Par ce que mono foof faman ɗum noon, a wawata naddude nannude kaake ma e leyɗele jaɓe tawa waɗan ɗum dédoyé. Bon, mobile gaddo ɗum ne kadi il faut que jooɓa transport muɗum. Bon, ɗum so a addi faut que mbaɗa ɗum ɗo foof calculé, ƴeewa hoko potata gayde e dow muɗum gañari ma. Mais ko iwata ɗo ko so wiya ɗum ne tiiɗi, donc vraiment ne hamni no fewi koo ene hamni. Par exemple ciment jooni ko iwata Sénégal, so tiiɗi eɗe mbawi famde ɗum. Mais ciment giyo nder Mali ɗo, so wiyama ciment Côte d'Ivoire e ciment Sénégal ko ujunere e temiɗɗi ɗiɗi. Bon, ciment giyo nder Mali ɗo ne kadi ko ujunere e temiɗɗi ɗiɗi. Là moi je peux pas comprendre. Ɗum ne hamni no fewi koo vraiment. Ok Mahamoud Sy, mi faami haalama ka. Mais min tagiti hitande fof a tawande korka wari nde huɗɗe kewɗe tiiɗata. Mais ko waɗi joni fay korka timmi, min tagiti hunde kewɗe fa hamɓe ɓoyta e prix muɗum? Bon, ɗum mone foof commerçant, kala commerçant gonɗo nder leydi ndi hande ittande commerçant e commerçant, kala mo mbiɗa mais ɗum ɗo tiiɗi, mi mbiya way way par ce que ko embargo min goni bobo sanction de tri comme ça. Mais c'est pas vrai, wona gonga, wona gonga. Mali ni wondi kone ina yiɗi tiiɗalla quoi. Mais ƴeew, so taw carburant monti
transport mo montina dum hay soko pousap ma bu jebe den mais so carburant jikima ko bede wo mi gusta yo mi gusta dum don mais est ce que dum gusta hay so carburant ko temdere chapan joy wono so ngabina ma ari temidi be ngabine transport mabbe après so carburant o telima ari hay temdere nogas ma temdere busap dum gusta ta transport mais c'est pas normal joni ko chapan dey joni so buru ngabbi ari chapan jeegom mais joni o farni tello so farni telima est ce que busap do beden ex dum gusta dum dum gusta ta dum ko parce que ko gouvernement watta message mo do wi bo vraiment dum don tiidi e busapo beeda ma e mburu transport parce que e syndicat en e ministre des transports ben jahata mi ñoddo be jewtide be vraiment o do sa tiidanane transport uji bo parce que carburant monti dum don tiidi be kande ministre abi pamra su bi pamri gouvernement signe so signe ni wadé lancement journalien dum do fofu radio ji wi bo vraiment transport monti hakunde ñoro to hakunde segoto hakunde kulukoro to hakunde mali e code war transport ko dum do tarif mon donc tawa ko wada fixé mais joni so taw carburant mo jippi ma be pambi après ndo wadina ni gouvernement foti ruta caga do be syndicat e mbada be syndicat nja kalde gouvernement bo vraiment carburant montine be di transport don carburant tellima wonon Allah e sababu modon parce que on dogi hen donc carburant hande yafi il faut que ma defere tellina transport ko berno ite mais dum wattake non est ce don wadé wattake voilà. Ok, Martha Gisse a debbo gila korka iwi hen fa joni mi ramila yehi lumo hono famira fa ha ko sabi ko hodum wadi so fa ha hunde anatiidi e lumo hono somoyaji en yaade basalle en fa neba vraiment min kam ko gumbimi ko tan duttomi e do mun no wayno Mahmoud Sine haldri joni ni ko imbota tagal leedi ko so wiyama ne nanne no kebirta dum ma calcule a fofu a hebi dum tiidal ma yey dum pour ngagna keba hen ngagnaari mais ko remote ko remete e der leedi Mali ko heboto e der leedi Mali enen ko men ko gondene fewndude gaynen jeeyen dum imponant tinnudu dum hande o kala debbo naato o jeere sa namni dum wonto koy wullude hay sa rokki debbo juna sappo hande naati jeere bamako mafi ma bawata safdi parce que ko heboto no busap fo wonti nogas kebto no nogas wonti chapannay ono debbo difirte hen dum wiyede nyamde yowel vraiment der jere di min kam mi somata ko ni heewi mi tultam bi ndana rewbe ni gulla mi di yaccadele mum kadi cadele mum partout et puis encore ko kala mi kadi e malinaabe toujours himbe ni gulla ni bi ambargo il faut que malinaabe ko mum dimmo ndarno ko mum yen wodo ko pewdan en ko emen taw ko der leedi mali do yaltata rewbe malinaabe fofu gonti commerçant worbe malinaabe fofu gonti commerçant ngam en tan ko sodoyde eden ngadda ko dum tampini en so tawi ko heewi hen ina fewnde do enen ko emen eden ecco métier eden golla eden liggono dum ko emen do e der leydi ma est ce eden tamp en pewndan dum jeeyen dum der ko emen mais malien ni sa wi dum do ko tagal leydi di ko dum burata wawdi sodde ko fewnda do ko be ndakata dum ko hunde fewnaade ndangata dum ko zuru so dum immaake der leydi mal petren gonden mun en jaltata hay so ambargo jimmim hay so tadel de ngasi toujours ko der cedel de keddoto den ko dum on mi halande bandiraabe se ok Mahmoud Sy atoda hakke gila be biiti dallo fuddi hakunde Ukraine Russi be bi dum wadi so hono prix essence na carburant ko biida ko dum beedima est ce que dum na hani latade ngonga mudum jati parce que gila prix di essence kany carburant en ngabaki hono neban en hono no birmi joni e Martha Gisse ha arande atawano litre joyi bidon neban ataman dum temede jetti na temede jetti de be sapo joni dum lati fa ujunere temede joyi est ce que dum crise hakunde Ukraine et Russie o tawayno ti dal lawta fo bo hakunde crise Ukraine rich tawi neban ni tibi bo tawi kulle kewden tidi ko ko hay carburant hadi Ukraine e riche hare mun arde essence litre don to don do temdere chapanay non temdere chapanay bon après tellima ari ha temdere busapo pamobe be en jani jeyto jom boutilaji be jaha bamiro temdere bujoy temdere bunay bo njey temdere busapo temdere nokas litre mais dum taw Ukraine hare mun arale ko be bon joni hare Ukraine e riche dum ari so wiyama bo sa yi carburant tiidi ko badde dum bon ene ni eden bi alhamdulillah parce que do litre do joni ko temdere chapan joyi mais leede le gadd non ton essence litre mabbe ko 1500 2000 francs kambe joni ko mbiyata bon e almay ton essence mo buri tiide dina gano espagne aussi pareil espagne carburant wa sodde parce que sa di ndade sodde e carburant ni joni ko ma jaha gilla 3h du matin pour mbawa hebde carburant
on fuf yidi me réseau ji so wana tam mo na tay réseau ma ndarata journal amerique du tidal la mo oh amerique hore mo burtide donc e ko yimbe be pamani be tan biya ko no ko hakkunde ukraine riche mais ala fuf biido gouvernement yalti ma goddo yalti arrivi so ji carburant tidi ma do tidi ko hare ukraine ndo dum ko hallaji der beddaji tan quoi jotto be ner grain tan ne kala dum do ma ngabbo be do réseaux sociaux ma facebook ma groupe aji di ene kala allahji kesse mais haydara mi ganda hen haydara be ganda so wana na ri haali haala ma tan ale kambe wadi be beden ko mabbe ale jabbe kaldum on direk wadi yesu mabbe alors que c'est pas vrai ne bam ne tidi gila arane arane ene ne bam men dum wada wana murtani wata wana kut wari wata bon dum tan tidi non taw frontière bi ngudagi donc so ngudi tidi donc holben podden noddude e landade dum ko gouvernement en ma doyen ben parce que wobbe ben no dedo ma tidi et pourtant c'est vrai nen dedo ma ni wi be jon dedo ma be tinni dum pour kake ma nata c'est un problème ça tu ni ngadda kake ma er mo ko kewdo de mad dum bloqué ado wadde un mois taw e marchandissement en wada bloqué ala doyen ado ko yalti dum podum so yalti ko mbadda ko nanula en ko combien de millions nan doyen donc biata ko ma jaltina dum donc kambe commerçant en ko mo be jogi association donc quand même bataille réunion aji mabbe pour vraiment joni dedema tidi parce que c'est un point nade de Mali ça yetti ma gogi ko ndani ça yetti ma kati ko ndani donc en kebata en gagnari donc il faut que jewen ko bidude nebe meji man dum addata do problème wana ikren wana riche wana ngapati wana ngibiti ala ka mo imamoudi si marta linda ko waddi ti dal law an imijon ti dal ka min ko dum tan bim toujours ko dum deftotomi min kam addati dal ka ko bibbe leedi mali e ko mo en ngaddan ko emen ti dal bi mal najun yidi tan wiade min ko mi commerçant hada ma wonde commerçant e wodi ko pewdon da hore ma mbada do fabriqué mi yaha mi wala exemple goto wena joni rewbe ma fuu ko tali sangi ha wor rewbe sal do talnaabe wono no natiti wadde duaw yo kalis ar kalis ko darti bo mo no fo wad liggey mum mo no fo ndar wadde meccal nanno wal kalis taw wala commerçant tan to jaaten chomoti den tonto senegal wala tonto lume wala tonto guiné njeta ko rewbe ni ndadi ina mbada pade yan ina mbada chomche ina mbada musoraji yan eden gayne eden jaha eden chodo e mabbe eden gadda eden jeyta alors ki den bay do nyoddi dum tay rewbe ne do tcji ni pewnde do ko din tcji jeyte dodi ko din tan jaaten sode de senegal pour nyodde gadda en jeyen pourquoi pas en batta dum der mayli e mali toujours min kam tidalla kam biami ko enen ko e men bibbe leedi ko e moy gaddan dum en ngaddan ko emen cadeele eden jidi bandu bubndu maliya ni tango hoccude kalis taw bandu mun ni de daati ina joodi e kilmun hala journal hono no ala no journal ni wawa hanta ay kalis wawa hanta hay def bon ko dum biami mon bimi tanko himbe yo ngollu toujours yu mali yo bibbe mali dim mo ndado ngolla buri toujours ko hunde immorto men cagal leedi parce que aduno ko hanta ko boni wonta yafte mais maliya en gollata tam maliya gollata e marta hono hen bien sûr so yo malen golata joni malen fo wonti commerçant gorko ma commerçant en commerçant gorkam commerçant en min ko mi commerçant hol ko codam me jungoma yimbe fof malli fo wonti jeyo hay goto watta fabriquer hay goto golata fewnda wiami wadi dum do ko min fewndu dum jamais alors que commerçant ji hobbe senegal be so be jehebe ngandi to be jata be chumuyo fularaji mabbe ko jimi hakke ko jimi e mine horam ko walla so mariene wada jode be jogoyo tafeyo ngokkon ay han chuudi ya dum debbo senegal najo ne joodi dakka hen so do materiel mum temdere chaban ju adde fewda few yeyma o junaay didi 10000 francs 15000 mais pourquoi pas a jangata dum batta wadde dum annane jeya ko dum jimi wiide bi balnaabe ko dum tampini en seeda toujours etti dalaka Mahamoud si joni hono hodum potten wadde yalla fa hanti dalla o an iwe leedi mali bon inama de far noro ko gonda ko kala ko bawda wonde far noro dum bon joni so wiama e banan gyo kudwa e abidjan ja joni wi banan gyo abidjan dum ko temdere no gas banan gyo mali o temdere ngacha mali o ja choda mo abidjan mais foko banan goto mais est-ce que ko jogida ko sa nanne mun valeur hayso to modjani a wadi ferayi a sodi dum kalis mun wala on gaddan idée seeda ko bo hade ma bamde e kalis ma nanno e leedi wondi nanno leedi ma odo joni tawani yeye do on ko no haldir dum ni tisiji makko dum do makko ma mu yeye e pompteru je ndo joni mais pompter makko i wato ko sigasu so wiama a wonni mi so wato to mariata ya non on yata ko pompter mo sigaso ya goddo nen ton yaya pompter bio maroko ma pom bio maroko mais pompter fo ko pompter gorno
so taw engrais mum no heewi mais est ce que onon joni so taw on dartino solution mudum gio tiagalo gio do kambe be gaccata ko mabbe cioda ko men ko non yaata ni eten hay pompter mabbe banan mabbe gio tiagal e leedel mabbe ara do wala hay banan mabbe modjo premier wala premier qualité wala deuxième qualité troisième qualité ara do hal dum nokku fofte melda namasa gio abidjan ko troisième qualité ara do premier qualité o dum be madano sorti nawe tiagal leedel francienne américaine ndo en nawe ton deuxième qualité bi nyama dum leedel mabbe troisième carte bi jalta dum garam beddo dum male dum woni nyama nyama mabbe ko dum woni fayna masa lobo hebata ko mi mi yeyi abidjan mi yeyi ha tobe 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 ndemata namasa mabbe do be kolli mi fof mbi o do jono ko premier qualité gila min tellen tan e wadi carte ngaji nawe aeroport en nawe tiagal leedel o do joni ko lambe am be ben madanten do pour be nawane dum me o do yaltina joni nawe mali ngay ne choodane le batto ne habbi dimmi papier contacté yo odo namasugo abidjan wi mais enen ko men banan men ne don mais hunde fof be bonni be mbadi hen engrais ji ha boni ha boni ha boni hande choda pompeer nawa galle man defa gu fof ay ay gu gof ay batayen tekine est ce que c'est possible donc mingo mbiyam tan il faut que ndokundira juude yeven solution pour que ne mawtal yaltinde kaado tidal yeven solution bangal ndema bangal commerce hal bangal commerce en ko tiagal gonde non so wena ma lead fof ni wawa wonde commerçant et fene murtane kebata dum hay do ba le domaine commerce maliko jone nati commerce non den wana ko sedbe tan badano commerce après que jawabe ngari nati en fulbe ngari nati en jone fu nati en fof donc enen commerce ay handi ganda commerce en ganda commerce so wema communication communication hay 5% en kebantaw donc bangé kala ko wiété bangé mudu c'est-à-dire que ko retard wonden ko il faut que pinen par no rodin ko wonden ko wata jawen ko men an gacha télément so taw ko Pinal TV ma ORTM joni gacha dum jaa ndaru ya France 24 TV 5 ndo en mais adama ndade dum télément don ndadum don information mi mo mel daw ba wata hebde mudum min ko pullu donc yom ndar téléphone be ko halité ko wam fama dum ma wala mi farno ro ko gommi ko mi so mi acci dem galam mi jaggi dem gal janangal lando la goddo ka sen halte ne ko be biata ko ana siri effectivement maintenant est ce que mali en jati ana wawi ngourdude ko mali jati mo inta ko c'est à dire lady mendi kala ko mbele den wadde der mudo e baawi wadde mali billahi leji ko nyaki joon c'est à dire min so taw won ko jidi mo wadde do joni il faut que ndoka gam lawol mudo ara joni hal ngadda e projet ma ar jogi projet njaha parce que awa wadde sa de projet ma awa dum exploiter so na do ke autorisation bon pour avoir une autorisation c'est un problème ko be rokat ma autorisation wana état mais sa wadde taw be ndokan ma autorisation na wa joni ngadda fichier ma bi vraiment mi ado o do projet mi ma o do projet ko projet holdum kala do fof ha gasa biya wala gouvernement hay mbudum na ndarane an hore ma wadan hore ma financer ha gasa do nga tawon ade haja 1000 hectares ou be 500 hectares en der 500 hectares lembru ne hen mander ni ne hen namasa ne hen loku ne hen pompeter ne hen choupom ne hen kala ko meedi da fof ne hen parce que ade andu dum no dum kollirta yi a jangido ay pata e grema mum pour mba wadde projet mawno en biata d'accord mi fami jango ya ar fabi jango ya ar mais goddo meedi ar do addido 70 ambulances en ara no en roka mali gratuitement et ben badi dum bloqué après routine yé ko Abidjan gratuit pour walou tan leydi mudum mais taw transition arani mais holu mbawta famiru dum mais ara ko mi mali mali jogi kalisam mali arde walude mali mais addi 70 ambulance ji chapandi jidi di ambulance mobile mudum kessi ay ko dé bloqué après routine dum nawa Abidjan ko watta dum est-ce que lami be leydi tawa sato dou kambe be wongo be haaji tiagal mudum na ko watta et c'est à dire transition ene golle mum ala ko mawdo wiide transition parce que golle de ko étape par étape ha wawata waddude fof donc ça iwi o do ngara o do etan gadi ministre djine kiwi ministre des sports on ko golle mum ko sport tan ministre des transports on ko transport ministre de la culture on ko culture des trucs comme ça donc mon fo golle mum donc be do na golle mais
oɗo mo joddimo wi kanko addi etende o addi nde min fof min tini parce que o haali wi omo foti addude ballal pour wallude Mali yaha e broussaji ɗi e village uji ɗi e région ŋaji ɗi donc o addi 70 ambulance ɗo noddina wi vraiment mi addi 70 ambulance mais neni e duwayi on joomum hebti wimo ɓuy yo fadde après o noddamo ha joni to won ɗon ƴettan téléphone ɓe mbi bo vraiment mobilaji ɗi natta après o waɗi feere o rutini mobilaji makko o nawi abidjan wi wokkoye ɓen bon hene ɗum ɗon woɓɓe nen ɗo ene gasa forage uji hay wiide tan yaani asa forage il faut ɓe jaha to gouvernement dara autorisation pour mbawa wadde mouvement ma e nder leydi ma mais alors que dokkata ko pour wallude leydi noon han pour ustude ɗomka ustude heege ustude tempéré wallude gouvernement hoore mum e golle muɗum ɗon golle gouvernement noon gouvernement foti yaade to ndiyam tiiɗi yaha waɗa toon forage uji ma waɗa toon pompe en rokka yimɓe village o mballuɗa wona leydi ma mais sa heeɓi neɗɗo bawɗo wiide ne walluma ɗum ɗon wiine yiɗi asde e sans forage so wine yiɗi asde sans forage hay sa rokkan ɗum ballal ha holluɗum wallirta ha ma wona mais sa o pipa mbawa donc leydi ndi ne haaja duwa o quoi ne haaja vraiment franchement dire Martha Guisé joni hono jiruɗa malien en caggal tiɗalla o fo joni hoɗum leydi Mali foti hani wadde yalla tiɗal ngal ana ɓoyta min kam ko mbiyanmi ɓiɓɓe leydi Mali tan koyeɓe ƴummoɓe golle ille tanke ɓe perte guite mabɓe ɓe ganda jonde hay hunde nafata sana gona maccuɗo toujours aɗa yaltina kalis maɗa soode ma men ne donkuɗa muɗum coɗirɗa surtout kam e village uji men bangge ñoroto woɓɓen toon keɓata ndiyam hay ko jaari ɓe keɓata ndiyam hay ko ɓe jaari ɓe saga kam mi wino wuuro woto ɓe mbaɗa forage uji mabɓe ɓe ndiyo ɓe mbaɗa sardigaji mabɓe ɓe mbi kamɓe ko ndiyam ɓe gone dartude koɓe jaari ɓe gara koɓe jaari hono ɓe mbaɗirta ɗum ɗon walluɓe ballal ala foof tomi natani e lamɓe nder bomme ko heɓata rendez-vous ɓe ɓamata appel aji yoɓe pertu guite mabɓe ɓe kamɓe wonɓe dowɓe surtout kam enen halpulareɓe kamɓe wonɓe dowɓe ɓe goƴaka ndiyam ɓe goƴaka sabunde ɓe goƴaka lonnolle ɓe gandu bandiraɓe mabɓe n toonne maayo ɗom kae maayo heege toujours somi wi noon yimɓe toɗɗoto ko ɗimmiɓe haare funnague ɗe gaari moltade ɓe wona ɓen tan woni wonɓe tigi e nder village uji men ñoron donki ndiyam ko jaari hay soɓe jiiɗi wadde nakuji mabɓe ɓe ndema basalle mabɓe ɓe ndemana koye mabɓe pour ɓe mbaɗa e deedi mabɓe ɓe ñaama ɓe keɓata par ce que mo ala ko yarini heɓa ko loto saka ko waɗe jardi ɗum heɓata tan e mbaɗi kam mouvement mum gasata hay minen wuuro amin ina wonde caɗelle ndiyam sewde kam ñoro partout sa wi sewde tan mbiyete ko sewde naɓe ngala ndiyam hay joni koye baris uji ɓe goni e fewdude e mum eɓe jiiɗi ɗimminde kaaƴe mais ɓe ngala ballal no watte doole ngala toon toujours koma ɓe gullito ndiyam ala ndiyam ala taw alors que won wawɓe neɗɗo goto tan pullo ɓi pullo ne wawi darade walla sewde naɓe ndiyam keɓa mais ɓe mbatta ɓe keɓotako e téléphone ɓe jiyatako face à face hono watte mono foof muɓɓi guite mum te aduna o hannde to yetti ɗo ko yurmede ala woni bani aadi en yurmede koko natta e goto yurmata ko bandum mono foof kokone hoyni tan koko woni dow ko bajotoɗo goto wiyata ko o wi cikkuɗen ko eɗen kara kalis o neɗɗo ha maayi harta kalis hay mille debbo subaka foof yilto ko wattude mbuuɗu e kalis mum hayso hunde ne yalta hen ƴewta ko wattude hen hunde mais toujours joguiɓe ɓe kamɓe ardiɓe ɓe yoɓe pertu guite mabɓe ɓe daara miskinaɓe wonɓe leskoyɗe mabɓe ɓe vraiment waɗan profité mi haala hen ñorankoɓe woni wonɓe to nde tampi wona sewɗankoɓe tan woni wonɓe toon ne maayi ɓe ngala hay koɓe ñaami saga koɓe jaari saga kam haala haalaka koɓe mbaɗe e sardigaji mabɓe ɓe jiiɗi remde ɓe jiiɗi gollal vraiment ɓe jiiɗi par ce que mi heeɓi kam allah walli kam guure joyi jeegom mi waɗiɓe mi funtiɓe pour wadde ɓe civilisé ndema ndeme ñaame koye ɓalli moon artata wona yo jeeyi ha rewɓe mabɓe ɗimmima ɓe puɗɗima ɓe ngala ndiyam ko caɗele gollal kadi sa yi won jogotoɗo courage liggey taw ala no liggori a ala ɓumɗo ala forage ala hay e bagal ko ñiɗirɗa ɓoggol 100 métres aɗa yaltina ndiyam aɗa wisa a ala hono mbatta waɗan découragé mais toujours yoɓe continue liggey liggey ittata bani aade e tunde pourtant miɗen jeeyi réseau sociaux ŋaji ɗi kañum e télévision ŋaji ɗi ana wiya fulɓe ana mballa ana waɗa ɗo ana waɗa ɗum tamma mballi yettata ko ɗo hani waɗede ɗo a so fulɓe ne mballe kam men par ce que min kam mi anda par ce que toujours wullitoɓɓe hay wiyoɓe yomi wallu ɗumen marta haaju amin woni koye oɗo aɗa liggoye télé mbeɗe andaɗa aɗa haajaɓe wallu amin min keɓoɓe min jogui oɗo projet mi ronkat ñallanmi ko ɓamde moto télémani mi natato mi yaltaga jomum nodde ɓamta téléphone jaaha joɗoyɗa bureau ɓe mbima chef arani walla ɓe mbima ala rendez-vous a natata a anda no natirta
tene kambe wullitobe ya wallube ada andi lambe ada andi fulbe jogibe wawbe wallude même si hay wobbe sa yettima be baa wallude ma parce que min horam min o martalinda parce que mi wallaka mi jidi wallude lañul mais min horam mi wallaka mi andano badam mon fone jogi idée mon mon fone jogi projet mon en do hore mon mais alano wadire projet o réaliser parce que kambe wawbe ba an joni min amido jogi projet yam mais jangani mais yidi wadi dum développer an madina sal sa yarliti ma rokki kam nyalngu marta ko ni watte ko ni watte ko ni watte ma wod ni pewdum dum tawa ala don mais enen bandira fulbe surtout halplarebe e ngala on tan a alana bande hono ma tan so pullo tum wi tan pullo lamdo yetam so pullo borni ma takki tum wuden dari tan pullo borni do basanguji gondo do o yetama hanti hay jabaade mo jabuta kom tu vois ko dum won cadeele men il faut que kabo den den cadeele taw berde men jagundir kuno de men jagundir mais toujours halplarebe probleme men wonto ko dem ngala la der bernde be kala tan ko dum don jimmi wadde ko dum don badami taw ko tan ko cruise Allah andi be kala so ala derde mabbe ko dum wadi ni mali fof leedi mali fof buri hen mayde buri hen tampudu ko fulu ha yidbe gollude be kebata no gollir parce que be ballaka ko dum woni yanda effectivement misalmini mahala maka fama fama masane marta gisi mamutsi joni ko hodum lamibe leedi mali hani wadde na bibbe leedi mali jati yalla ti dalla o jon kana timma bon en dekkundran joodi o marta hala marta linda do seda il faut que parce que neddo goto wawa so taw probleme diam ni ton enen mbawato rokkundure joodi mbaden kutiji hasu yama sak semen mono fofu yu addu temder temer ma jom galle fofu yu addu temi didi wadé caisse so wala ma caisse e der duubi didi kala ko way hawrude donc yewen so taw dem poti wadde pompe ma dem poti wadde e forage donc mer ne ton nja mer bo vraiment menen kay min jojin no caisse jom galle fofu ene addano temi didi e der dido duubi donc vraiment dum do min jogi am jidi wadde forage ne bon sa jewi école joni wala communautaire ne ton public ne ton public dum ko gouvernement mais communautaire dum ko commune hore mun wadi fere wadi don challenge munen yewa maitre uji ngara jangina sukab munen dum woni communautaire public dum ko gouvernement hore mun ah wadi volontaire mun ari mais so communautaire fi gouvernement wadane hore mun appliquer ou bien parce que maitre uji dum gouvernement aran wala pour yoba maitre uji bi ou bien mais essay dum no joni sa ngari andari kadi e CCRF e CSCOM est ce gourou wallahi ana certi seeda donc neddo goto wawa bo enen e der leydi men di vraiment en jabanani comme eten en jabanani wallude leydi ndi en jabanani wallude leydi ndi ta joni nata leydel godde je don maliye me golle de gollata de don leydel sa hollama wonde ko maliye gollata de do golle a wiyanno wala gonga parce que wawata yidi nja tawa leedele janabe be peenaton mais leedele mabbe kambe koy mabbe ala to wawi ndarede kashi be mangare mabbe so yema an hen kollamin leedi modon to nawata jomu ni ya so wala sa nawi no mu jou jou wol ko won ton anti haydara wat hay musul ala jou hay musul so wala kollam dum leedele won ton anti ti ya ti donc haydara ala ton bon kon nuko goddon bawata nawde jomu nga yahani wada visite ma to wana asi 10000 kam ay ton ko pousser ton ton wana city ton ya rien a la faute ma wana wadi jomu lede do godde jaha be kulluma mulimaaji mabbe kulluma nokkuuji mabbe di vraiment encore ma sa yitti ma ton haawete quoi mais ngara mbiya e der capital so wiyama bomo ko capital mais capital a la faute dum bawda nawdi neddo ma capital ala fayla yi wala donc sa yihi andari golle mabbe tiagal leede la yihi abidjan den abidjan jogino dum ko libane wala fune wuli libane mais hande hande abidjan ko maliyen jeyi dum en jeyi dum kala imi bul mo jida tawata ko maliyen jeyi sa wadi nanta sa mo jeyo dum yebo maliyen me no pa mer sa dum nya hay leede le patron e tawa e der cité goto maliyen goto le jogi don hakke chapalde nay galle hmm e der cité hmm ma hay so mbada cité joni ko maliyen be jewata ngara wada financer me ndin de be ndin lay maliyen me ese an sa iwi leede le mabbe arti leedi ma galle di ma da don di ado ardude hen mali arda sa hen wa ardude bo pourquoi pas watta dum investir der leedi ma be baba wodo be cité jeul do pourquoi bara dum investir leedi mabbe donc il faut que yim be pina ben man de non parce que ni di go leedi mabbe de yoda fene ma he vie vraiment hande be do leedi mun en ya pas de e punto on naton hen sona mali hande hande mali go jogi ko wala jogi dum non
kalis ko woni der leedo ala fodo woni wata dar ko yibbe ngulata ko de ne luuka ko de wuyu wuyo kalis ko woni leedo ala hay nokko ala billahi li hay nokko ala donc ndokkundiren juude mballundiren den minene sa men min jojnano kessuji sak réunion tem der wala rewbe be ne mbad dum association rewbe tawa debbo fufu anda tem der ma chapa nay on gonna do mi nyaabi cioda bargoji be tadja be dara wotoro be njojina e der mbedda tamar galleji jani bofta kurjuruji wiya ko association rewbe dum do mais be gonna dum do mi habi cioda mobilaji ene bofta kurjur ha mairie ari mairie vraiment dum do ne wadi kalis mairie di natien mairie bantibe mairie runki ha hande ko association gadi ngone wadde dum don non ou bien bon est ce que so yibbe ndokunduri juude mballuduri tiadelle ngiwata yott tiadelle ngiwon dum woni ke njabaane mon fu wi horam donc ça sante pali il faut que ndokunduran juude kollen ko onen ngoni kootum kon le leedi so yari yeso ko enen so ruti ma tiagal ko enen donc sa nani leedi ko enen sa nani enen ngada ko leedi kala neddo mo jiira woldo jeeno woldo jeeya enen mamirabe men senegal ngummi ngari jodi ga enen ko don dibenen hande woldo mbiyen mbiyata ko malle ngabe non kemmalinabe mais so wiyama ah odo mamirabe o wi mamirabe men ngiugo futa handande kemmal en kala ko batte ngol nedde do batte non ma wona donc ndokkundiran juude pinen jeewen avantage ji meden holno leedi men iwirtani holko podden wadde holden podden wadde kadi parce qu'il faut que mi jodan do ko potum wadde sa andi do holno potum wadirde dum kanda dum holde potum wadde dum ne kadi ido tati mi joda ko potum wadde est ce que min som wadi dum do joni fewata a fewal bon holno podirde wadirde mi yahay kare mo wadirani way don no wadde bon holden potum wadde kadi hikkane mamu wuri hikka potum wadde hoto madam mi dum to potum wadde sa andi dum dam nan bon sa bahale bolle ne ya fan effectivement Marta gisi woni kongol ma sakiter oui min kam mem kongol am sakiter en wayno wonto do mahmoud li yetti joni surtout kam enen gure men ñoroto min ko ñaagato mi be fulbe be kodorde mabbe pond kodorde mabbe yobe jangin suka mabbe yobe darnu hayso wana ecole yobe baddude mabbe pular be jang pular so boyi juuti ma ecolage projet mu jettobe ton sada jangi pular janko nyanguda fo janku tan so goddum ari ma continue hen mais enen addi tiadele men tofi ñorto maadi ala ñor fo mbi do wayu gure mahade de ene limo en 2008 mi yahanno korge mi yeya farin mi yahanno wuro wotane sedo korge mi debay katar wuro safalbi ko galle goto wonno mi yahanno nyaagu yadi ton jaabi nyandan mi wirtimo don donkum andudu wuro ngo be ngari be mahi madras be mbadi forageuji hande no buri chapantadi chateau nana e der wuro he ko safal ko di hen mais wuro fulbe be ngari suntudi ngo hay jango ko bundu wotru won don hay jango be gulla chadele hay jango be probleme mo je min be mi pertu gite mabbe be ganda aduno ono yarata ni yube liggo surtout ko dorde bani ade sada wura ala hodorde a hodani est ce que fulbe jati na yidi wallere marta vraiment ko dum won chadele de parce que sa nani ade walle yata won ko pududa sa nani ade walle yata won ko jidda fewnduda ronki kadi ngoppa burkinaade fullo no jogi kufuna tawka ene wiya joni mino marta linda ko emission bodami do e Pinal TV madina talmede buri dum mi wofotani wiide madina dum amou sorama wadir emission dum ko tawdu kufuna alors ala ko bonnata mala ko bonnanta madina hajuma o tan fewata il est temps que fulbe ngoppa surtout kam ideji gonde ko e mabbe tonto gure men funnaange be yobe ngop ideji mabbe min ko mi dimo mi watta dum do min ko mi dimo watta dum do woni dimo tan ko liggoto do woni dimo tan ko dadido ina fewndana leydi mun wasa ngendu mun ina nanda e ngendiji keddidi handan do mbayrata yidi fouta ko sa abenni frontiere tamba nde mbayrata yidi village kala village senegal mo bennuda cikata ko ville foutanki meeda maade der wuro mango foutanki kala mo jida multi milliardaire gondo do so duwi saidou kan galle mun yebeta do bomi ko waajewdo to walata gure mun yan mahe kodorde mon kodorde de gondon de mahe mahon tarude mahon ecolage mahon fof yimbe ndiya bon ano sada ciurele ko e kudel ari duubi chapantade do hodi don ko chaalitan kodda nan goddo sari wi ma ko wuro mun ya yalti wuro
gardo mahi école mahi juma mahi jama ina wadi école madrasa mune fof awaji minde dum ko kanim jey wuro toujours fulbe ngop soppinaade toujours fulbe ngop mugginaade ko leydi mal woné halade min kam toujours ngam profiter halde mabbe kam bandira bambe toujours yobe pin aduno to wonno hanki do wona don woni handi yobe pin hanti be pertu gite mabbe be jaade aduno to alduno tolnido be tolno don min ko dum burmi yiddi surtout kam jangde e maade kodorde min ko dum biyammi Mahmoud aussi, Kungul Massakitel Koun. Bon, salmine de transition, ndeb golle mabbe. Nadi no fewi mais ha hande yobe beydu tinare. Ha hande yobe beydu parce que ina maade sa mayana gaynani. Bon, wonde président gadi ana wadan sahaba sa gayni jaha goddo ara. Mais alhamdoulillah be do gollude be ngoni do mudum de. E batte mun yiyama. Donc ha hande yobe beydu tinare tiagal mudum e tidal la kan yimbi yew hadi gouvernement yewde enen koy men yewen hakkunde meden hay joy wana julde mo nenara yaw daba di mba waso de dande daba ala foti wada sona der leydi men der bursaji di hedde nyoro en nara en dinu gureji fulbe di tan daba di ngi wata be ngara be jabi cioda daba goto joni unay jeetati be ngara be jeedo unay sapu jeetati unay nogas daba waso de ba pourquoi parce que ko fet mun awelama awela ka soda na hirsan layya donc hay sa tini be cioda force parce que be ngala choix force ma kirsa donc be mbiyan ndo tidnen sen tidni be ciodan parce que ko layya wajibi be kirsa ko Allah wi hirse be kirsan donc tidnen donc il faut que inama je mi joda donc dum wadi kalise de be jahabe njaya hakkimilo ngaji après nyabulle fasu ngaji di be ngandani ara sama mabbe kalise fo na rahen donc inama di kala kadi wada yew hore ma yewa bande min dum do ma jogi sembe mun mais est ce que kadem jogi sembe mun bodo dik ma ma do sodde dum ujinere mais est-ce que odon way sodde non bo wonni mi jewa ha mon fof waawa hebde hen gedal mudum bu vraiment ko sodde dog wala sodde hokka yimbe mon wobbe joni jahan codan gila julde yettak ngara mofta su julti tima be jeyebe tinna dum matta masala ni donc vraiment jeven mi jule en fof ken julbe mbe nen kabaruji meden neddo sa webni hunde tan Allah ko wadon web nan kabaru ma fof mais sa tidni kala ko nadda e mon tidan so tidal la rema a ani ci kata ga mayo ko donc vraiment mi chalmino non ko e mon final tv e golle mo don de parce que do ko message mon fu heb en gedal mudum donc be keda ke non do be su kedima kebanen hakke mun ngande kadi ko poti rawde donc vraiment don chalmino no fiwi yo Allah boyro de do golle e parce que ko do message hay goto wa wiide nafoore mun ko ni quoi ko Allah tan andi dum e ko Allah wa yobde donc vraiment mi mbado mon remercier e golle de kadi Allah law dum yeso te lo ne kadi vraiment yo Allah ko sabu mudum yo Allah watte lo international taw adno Allah fu ne hala hala mudum non ne kadi vraiment yo Allah ko sabu mudum non buri ndo mi jidan non koy mun amin ya rabbi c'est ça amin ya rabbi misal mini on mietti on binta gisi andira do inde Martha Linda kanyu e Mahamoud Sy kambe ngonduno e an hande do kambe looti nota nodda go Pinel TV hande den no mida salmina kala bido pullo gondo li aduna o fu mi salmini malien en fu fa ha mi hala malien en gombe ley mali kanyi tiagal mali fu tinno den mali o tinno den sudu baba fay gota immata ko tiagal wara mahana me leedi mali o den no gota fu tinno bawde wude wuwa bawdo soccude soccha bawdo wallude yimbe walla bawdo hokkude sabi Allah du hokka sabi Allah sabi goto fu wawa tinude leedi mi so nabbi be leedi jaati den no goto fu anda darne mudu goto fu anda hoto e haani faabude yimbe hoto baawmi ko baawmi wadande bibbe leedi pati goto fu jodo wiya sana eta wadana sanani eta wara walla neddo tawa andu wonko gadda den no goto fu tinna tinno e ko wondi ko tinno faham tiidal la o iway leedi mali yalla fahan jam e dr ana warta leedi mali o insha Allah so Allah jabi nenno mi salmini kala e o Pinel TV lan do hollu e hono mudum kasen so Allah jabi assalamu alaikum wa rahmatullahi